bandiraɓe sehilaɓe heɗotoɓe radio jo sare jaam hiire moon hannde ko ñalawma alarba hawri ko nogas nayyi lewru avril hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas nayyi. habaruji moɗon e ɗemgal pular ko ɓuuri hen hewde ko États-Unis. bandiraɓe sehilaɓe heɗotoɓe radio jo sane mbinne ni to États-Unis ko ɓuuri mawnude hannde gayno ko haalate ko ɗiɗo étudiant ji wonɓe université ji mawɗi ɗum noon université ji mawɗi ɗi ko ala fo hannde to heddi États-Unis tugui tan New York ha ettanmati Californie, Texas en Minnesota en ɗeɗo guure mawɗe ɗe foof pratiquement kala université ji biyeteɗo hannde ko université ji mawɗi jaltinoji ko wayno anduɓe ko wayno jaltinoji projet ji ko pasuɗe surtout projet ji ko fate kaɓirɗe ene wayno hannde kon goni koye seppoji men noon ko d' abord ko haare wonde toon contre Palestine naɓe nden foti dartade ɗiɗiɓel guel ko kadi hono support mo kamɓe États-Unis ɓe jogani hen pour Israël o ɗum ɗo foti kadi foti dartade e ko hawni hen kadi ene jeeya ɓeɗo seppoɓe kadi ha yimɓe ɓe ganduɗa taw ko juif en étudiant ji juif en surtout toon to New York wonnoɓe ɗeɗo balɗe fetoji men kañum koye min mbaɗi seppoji ɗi ne jeeya hen ene jeeya ni e naggaɓe wonɓe toon de New York ɓe taw ko étudiant ji juif en ɓeɗo foof ene wayno oɗo saaha joni mbi ko kañumen gondani e gouvernement gonɗo toon de Israël e kadi kañumen goɗɗiti koye men ko wawi wonde fof ene wayno ɓeɗo seppoɓe ko ɓuuri hen hewde koɓe kalata ko wonde ko université ji gonɗi e États-Unis fof tugui noon Columbie université Columbie gonɗo toon to New York université to Harvard gonɗi toon to Washington université ji goɗɗi gonɗi toon to Californie e université ji gonɗi to Texas oɗo fois sa joni fof mbi ko wonde ko kala ko université ji ɗi kalisaji ɗi keɓatno taw kalisaji ɗi o waɗata ɗumen hokkat ɗiɗon kalisaji ko yimɓe ɓe ganduɗa tawne ene jeeya ene mbadda business aji e Israël ɗiɗon kalisaji université ɗi jaltini ɗum ɓe kaali hen kadi ɓe mbi wonde ko kala programme uji ɗi ganduɗa université ji ɗi ne dawa wallude ko wiyete anduɓe Israël naɓe taw ɗum ɗon koko fate en ɓeɗon no cosiri kaɓirɗe walla programme uji Israël ɗum ɗo foti darta ene foti dartade ñande alhamis ɓen ɗo hono kamɓe police New York ɓe noddanoma toon to université Columbus ɓe nangui woni yimɓe ken wona temedere e nogas e hunde kono ne wayno oɗo saaha joni yimɓe hewɓe surtout haralaɓe ko fate droit ji nene mbiya wonde ko yimɓe étudiant ji naggaɓe toon to Columbia ɓe université Columbia ɓe wona yimɓe potani arde toon ɓe nangga ɗumen par ce que ɗiɗon étudiant ji d' abord ko étudiant ji kañumen joɓata oɗon université pour janggude toon e kadi seppo mbaɗatnogo ko seppo mo ganduɗa en noddani haare noddani fitnaji donc kanko président mo université o waɗi erreur o noddi pour police yo ar toon ko wawi wonde fof ene wayno ko kanko président Joe Biden e laamu makko eɓene continue ɓe min mbiya wonde ko pour wiide laamu Israël ko fate surtout yen no leptirde civil en ni ɗum ɗo fof ko hunde fonde dartade kono noon en même temps haraleɓe kadi ko fate jayde agal ene mbiya wonde ko kanko président Joe Biden e surtout kadi ko ɓuuri hewde républicain ji e démocrate haysinde ɓe mbiya wonde ko Israël yo dartine haara nde lepteteɓe toon to Palestine ɓe potani leptede wayno ko ɓe continue ɓe neldo ɗumen balle ko pamata tan hannde hono kanko président Joe Biden o signini facture kene wona nogas e jeegom milliards de dollars taw oɗon facture fayi ko toon to Israël donc holko woni sababu o tugnare hannde haraleɓe kala ko haraleɓe ko kala holko woni sababu oɗon mbiya yo haare darta oɗon mbiya Israël walla ardiɓe ɗum hoto mbadde won gueɗe won hoto jande civil aji kadi oɗon continue on nelde ɗum balle ko fate kaɓirɗe yo sood ɗum walla ko way noon gardiɗo université Columbia o haalino wino wonde ko hanki jamma a minuit o fonno kala heddinoɓe ɗon pour ittude ɗumen kono ne wayno ko oɗo saaha joni o kanko hoore makko ko nimsiɗɗo noddango ngo wanno guila ɗon ngo ɗum noon ene wayno o rokkiɓe kadi 48 heures kono ɓe goni ha hande koye kaldigal étudiant ji ko gullitoɗo oɗo saaha joni ko e surtout kadi ko médiaji won hen ene mbiya wonde ko kamɓe étudiant ji ɗi ɓe gullata tan ko pour surtout eɓe ƴetto toon juif en kono noon ko woni gonga ko yaltina ko kadi ko hay juif en wonɓe toon étudiant ji wona en gonde mabɓe kadi ne ceppide mabɓe pour wonde haare wonde toon to Palestine nde yo darto e kadi kamɓe gouvernement Israël ko mbaɗata ko hen ɓe gondani mabɓe ɗum woni donc ko ɓuuri wonde ko wuuli hande ga en to États-Unis ha hande ko fati université ji américain ji oɗo saaha joni gonɗi e seppoji ene wayno ɗi puɗɗima hewde oɗo saaha joni tugui altini
ha ɗo jarten ɗo henne ko limtete université ji gonɗi seppoji ko jiita e université columbia gonɗo New York ko ene wayno ñalawma e hollama hono université gonɗo toon to Texas gonɗo to Austin on kadi fuɗɗima toon wadde seppoji université en oɗo sa ene wayno ɗoɓe jarata ɗo hen hannde ene wayno ko hakke 34 neɗɗo nanggama toon to Texas, Austin Texas université goɗɗo kadi gonɗo California du Sud ene wayno kañumne fuɗɗima seppoji mumen hannde e oɗo ñalawma alarba ene wayno kadi yimɓe puɗɗima nanguede toon ɗum noon ko toon to Californie université goɗɗo kadi gonɗo Ohio State gonɗo toon to Columbus 50 neɗɗo oɗo saha joni kañumen puɗɗima rendude toon to e nder université ala nanggaɗo toon pour le moment université goɗɗo kadi gonɗo toon to Harvard on woni ko Cambridge Massachusetts ene wayno kadi seppoji puɗɗima wadde toon oɗo saha joni ɓe mbaɗi ken wona 14 tillise nen toon waɗa hay goto nanggaka taw université goɗɗo kadi biyeteɗo California State Polytechnic gonɗo to Humboldt oɗon kadi seppoji mbaɗi toon ɗum kadi ko université limtaɗo ɗum noon oɗon université woni ko 180 kilométre banggue rewo San Francisco ala puɗɗi nanguede toon ko noon seppoji nan toon guila altini université goɗɗo kadi biyeteɗo Emerson College on kadi woni ene wayno ko 60 étudiant oɗo saha joni e supporteur uji muɗum nena goni nokkuji oɗon université ala nanggaɗo noon ɗum noon guila talata ɓen toon mbaɗi kamɓen tillisaji mabɓe université goɗɗo kadi gonɗo toon to New York mbiyata ɗum New York University on kadi ene wayno kadi 133 neɗɗo oɗo saha joni koko nangga ɗum noon kadi ko seppoji mabɓe puɗɗi kamɓe guila altini université goɗɗo gonɗo Michigan kañumne ne woni koye ɓe mbi wonde ken wona 50 tillise kañumne waɗama toon guila talata ala nanggaɗo toon oɗo saha joni université goɗɗo kadi gonɗo to Minnesota oɗon université ne wayno ko kanko Ilhan Omar ko kanko oɗon université o yalti woni ko toon koto Minnesota donc tugui ñande talata nde kamɓene ɓeɗo mbaɗi toon seppoji mabɓe oɗo saha ɗoɓe jarata ɗo e ñalawma hannde alarba ene wayno kono wiya 80 professeur liggotoɓe men kañum mbini koyemin bindi lettere mbi wonde ko président université kala ko takki étudiant ji nanggaɓe hen pour wadde ɗum suspendre yo hay so tawi wona ɗum kañumen jangguinta université goɗɗo kadi biyeteɗo Yale université ene wayno on woni koto ko New Haven Connecticut on tugui altine woni koye seppoji kene hiise joni 60 neɗɗo taw ko ɓen kadi ko yimɓe étudiant ji ɓoyɗe étudiant ji hayɓe gona étudiant ji oɗo saha joni ne wayno calima yaltude nokku ala nanggaɗo taw noon oɗo saha joni université goɗɗo kadi gonɗo toon to Californie ɓe mbiyata Californie Berkeley ene wayno ko 30 tillise nen toon waɗa tugui ñande talata nde ɗum noon woni ko Californie donc ɗiɗo ko université ji tan ne ɓeydo hewde donc ko ɓuuri hewde e ɗiɗo université ji étudiant ji muɗum kadi siftinde tan e article uji no kalni wona étudiant ji tan janggoɓe jangde less ko wonen ko wonɓe doctorat ji mumen wonen kadi ko wona étudiant ji tan ni ko yimɓe liggotoɓe université ji kañumen cappata pour wonde goho yo haare wonde toon to Palestine nde darto ɗiɗi ɓelguel kadi ne wayno ko yimɓe Palestine naɓe no tampinirte ni ɗum fof yo darto ɗum fof ko fenade e ɗum ɗo fof kadi ɓe kuccidi ɗum kadi koye gouvernement mo kanko président Joe Biden e américain ji d'une façon générale pour support mo jogani Israël o beela ɗum fof ne darto e kadi koɓe namdi ɓe mbi wonde ko kala ko kalisaji ɗi ganduɗa ene yaaha ene université e taw ko yimɓe ɓe ganduɗa kañumen koye men ene jogui ene balla université o ene balla Israël ɗiɗon kalisaji yo duttini e kadi kala université jokkodiri ɗe wonno e université ji goɗɗi gonɗi toon to Israël ngal ɗon jokkodiral yo nattu ko ɗum waɗi ñalawma hono kanko premier ministre mo Israël kanko hoore makko waɗi ko werlima konngol e seppoɓe pour yennude ɗumen eyi ɗum ɗo ko hunde nde ganduɗa henna ko jiiɗa ganda holko kewi toon kadi jiiɗa juif en ɗum noon ko ɗum woni haalduji kal toon kanko Mike Johnson noon kanko hoore makko yini toon to New York ene wayno kadi o haali haala mbakano wi wonde ko seppoji ɗi fof yimɓe mbaɗata koko wiyete antisémitisme ɗum noon ko haala huccitinde ɗum e juif en ha hande min cifti noon article no haalir ni wonde ko seppoɓe ɓe fof ene waɗi hen juif en ene waɗi hen ɓe gona juif en ene waɗi palestinaɓe ene waɗi kadi gona ka palestinaɓe
président Joe Biden garduɗo leydi Amérique ene wayno signe hande facture aji nayyi gaddunoɗi makko ɗiɗon facture aji noon gummino toon koto suudu représentant ji ene wayno ko ñande aljuma nde eɗi ñande aset nde ɗi wotono toon to suudu représentant ji ene wayno ko facture aji ɗi foof so ndendinama hawrata ko 95 milliards de dollars donc hen 60 ko walla ko way noon faati koye wallude Ukraine ɗum noon ko ballal mo ganduɗa hen ma wonde lebbi 6 joni ne fata hen 26 ko way noon fayi ko Israël hen milliard uji 6 e gueɗe mbaɗ noon payi koto to Taïwan en waɗi hen balle kadi patuɗo hen wallude toon Palestinaɓe balle patuɗo e Israël en kalino habaruji mum ɓennuɗi ne waɗi hen balle taw ko balle patuɗo e ko wallude Palestinaɓe civil en surtout toon to Gaza taw ko guila e ñamde ha e jaram ha e safruji e nder konngol ngol ƴefti kanko président Joe Biden o haali o wi wonde ko ɗeɗon balle patuɗo e Palestinaɓe il faut ko Israël naɓe peeje fof mbaɗi ko yaaci ɗeɗon balle jetto Palestinaɓe ɗum noon ko hunde hawnaki ko haaluji makko no wiiri ɗum noon kadi ko hunde nde ganduɗa en kam Israël e sahaji ɓennuɗi ɓe mbawino salade won balle won mbawa yettade hono ɓeɗo en civil en won toon to Gaza ko wawi wonde fof ene wayno ko kanko président Joe Biden signini ɗum nde signini ɗum nde kadi o en nder konngol makko o wi ko balle patuɗo Ukraine ɗe ɗo e heure ma yetto toon de Ukraine ɗum noon ko yettoto toon ko est ce que ko kaɓirɗe ɗe Ukraine namdino ɗo jettoto toon ko yacci walla ko kaaliso toon yettoto toon toon kadi hande to Washington ene wayno ko yimɓe heɓe kadi ñalli toon hande ko seppoji ɗum noon ko seppoji wonande yimɓe ɓe ganduɗa en kala ko wiyete avortement ɗum noon ko bonnude deedi won debbo bonnude reedu muɗum ɗum ɗon en fotini e waɗanede condition ɗum ɗo fof no ari ko caggal nde toon to Idaho ɗum ɗon ko caggal nde toon to Idaho hono cour maɓɓe suprême e kamɓe kadi yimɓe sarɗiyankoɓe ɓe mbawi toon wadde kuulal ngal kadi ko wiide wonde ko wayno oɗo sa joni toon to Idaho neɗɗo wawa dañde yamirede e jogade exception pour wiyede wonde ko alay saago ala fof sababu bawɗo wadde ha ko wiyete debbo yamire toon yo watta ko wiyete avortement ɗum noon yo samminirede mum ɗum ɗon noon e wayno ko ɗum woni cour suprême ko heɗotono hande ko wawi wonde fof ene wayno ko famata no wonde ko kamɓe cour suprême wonɓe toon ɓe kamɓe koye mabɓe ɓe pecci est ce que ɓe poti yamirde wonde ko debbo no wawi jogade no wawi won sababuji bawɗi wonde debbo ni wawi yamirede yo sammin reedu muɗum sawde gurdam mum walla cellal mum ko hen fawi walla gueɗe mbaɗ ɗum ko wawi wonde fof ene wayno ko kamɓe suprême cour suprême ɓe keeɗima oɗon neɗɗo garɗo jooɗanade Idaho e debbo kadi debbo kadi kañum hoore mum ko avocat kañum hoore mum jooɗaniɗo ɗon pour yimɓe wonanɓe won situation ngaji debbo wonata alay saago sammina reedu muɗum ko wawi wonde fof ene wayno ko kamɓe cour suprême maɓe gartira décision maɓe koɓe ɗamini ko fati est ce que ɓe camminat ngal ɗo kuulal gongal toon to Idaho bingal wonde hankkadi ne wayno ko ala foof sababu bawɗo wadde ha debbo yamire toon to Idaho yo sammin reedu muɗum walla ɓe goppirat noon ɗon tan ko cour suprême kadi ene wayno ko janggo kañum hoore mum kadi yamirta kadi janggo kañum hoore mum kadi fottata e avocat ji laamu e avocat ji kanko kadi Donald Trump pour ƴewde heɗade holko ɓe paami walla holko ɓe kalante so tawi pour yamirde est ce que Donald Trump ne jogui immunité walla ala immunité siftin ɗon tan ko kanko Donald Trump hande mo gonɗini wonde ko sibabu no meeɗi wonde président ɗum noon kala ko wanno oɗon saaha o yimɓe mbawa rutinademo ene mbiyamo ene portamo plainte walla ne ñawamo sibabu ndeɗon kadi on wayno oɗo saaha o ñawete ko sibabunde woteji hitande 2020 kanko hoore makko waɗi peeje fof kanko e yimɓe wallodirɗoɓe makko pour bonnude woteji e pour kadi yamirde congrès yo yana ñande 6 lewru janvier hitande 2020 toon to Arizona kadi e ñalawma hono grand jury ene wayno yaltini toon kañum hoore mum yamirore mum ɗum noon yamirore nde ko wonde koɓe pette ɓe tawi wonde ko kanko Donald Trump won yimɓe wallideɓe makko surtout ko wayno Rudy Giuliani haala hen e kanko kadi Mark Meadows ne haala hen wonde ko ɓeɗo henna ko yimɓe takaɓe oɗo saha joni e nder hitande 2020 toon to Arizona ɓe mbawi wallude rewde peeje ɗe pour bonnude woteji ɗum kamɓe koye mabɓe ɓe ƴeewi toɓɓade yimɓe ɓe mbiyata ɗum ko électeur uji taw wona électeur uji jamiraɗi toon to Arizona ko wawi wonde fof ene wayno ko procureur général mo Arizona biyeteɗo Chris Myers
ɗum noon ko démocrate en wayno ko kanko hoore makko haali ɗum ɗon hannde wi wonde ko sappo e goo neɗɗo taw ko yimɓe liggottonoɓe Trump surtout jeenoɓe e avocat ji mum walla yimɓe wajirnoɓe mum oɗo sahaa joni ko yimɓe takkaɓe toon to Arizona ɗum noon kadi ko ñawore fonde wonde kamɓe yimɓe no ɓe mbiri ni yimɓe liggottonoɓe Trump wallodira e muɗum ene jaa hen Rudy Giuliani kañum wonno avocat makko ene jaa hen kadi Mark Meadows kañum wonno mawɗo personnel makko toon to Maison Blanche en jeeya hen kadi Boris Epstein on kadi kañum hoore mum ko conseil mum ko neɗɗo ballodirɗo bajotoɗomo toon to Maison Blanche kadi ko sehil makko kanko Donald Trump ɓeɗo fof ko yimɓe takkaɓe toon to haare Palestine ene wayno ko toon to Palestine tugnade kadi habaruji gomiriɗi toon to Maison Blanche ene wayno ko oɗo saha joni Maison Blanche woni koye kulol woni kadi koye gacce mawɗe sibabude ɗeɗo balɗe tati ɓennuɗe gasɗe ɗe ene jiite taw gasɗe ɗe ko yimɓe ene mbaɗa ha heewi ne mbaɗa e ɗen noon gasɗe hono kamɓe Maison Blanche surtout Washington ɓe mbi ko alay saago Israël woppa wonde awɗo enquête waɗe ƴeewe so tawi ko Israël naɓe mbari ɓeɗon yimɓe heccitayel ene wayno won gaska jirtunowo kene wona temedere capanɗe jeetati neɗɗo walla kone ɓuuri ɗum ene waɗa nder toon taw fof kañum fof ko waraɓe oɗo ñalawma hannde kadi won gasɗe goɗɗe jiitaɗe ɗum ne fof ko nokkuji ɗi ganduɗa kamɓe Israël ɗum ɗoji mabɓe dadi mabɓe gonno eyyi kadi ɗum noon ko hunde kadi wonde caggal nde Hamas yani mabɓe toon ñande 7 octobre donc nde ɓe pellitinade toon to Gaza e haareji mabɓe gonaɗi ɗi ɗum ɗon noon so ɗum ɗon ko gonguira e gonga yitama e tugnade kadi habaruji gummiɗi ɗo Maison Blanche ɗum ɗon ko crime de guerre bonɗo e kadi ko hunde nde ganduɗa kamɓe Amérique oɗo saha joni ɓe jiiɗi woɗɗitinde koye mabɓe so tawi tan ko Israël waɗi ɗum ɗon ɗum ko caɗele mabɓe jogori wonde ko wawi wonde fof ene wayno ko communauté international surtout Nations Unies yimɓe kadi sehilaɓe Israël oɗo saha joni nene puɗɗo jogade ko jogade sikkitade est ce que Israël kañum waɗi ɗum walla waɗani ɗum ko wawi wonde fof ene wayno ɓe Israël nana força oɗo saha joni yo oppu enquête waɗe ha ƴeewe holto ɓeɗo en waraɓe ko holde ɓe mbara e kadi est ce que ko Israël naɓe wari walla taw ko Hamas wari ɓeɗon yimɓe ɗum noon kadi ko hunde fuɗɗinde yaltude ɗeɗo balɗe nayyi ene wayni ko kamɓe ne ɓennude ne wayno ko ñande fof gaska yitete tan waɗi yimɓe hewɓe ne gubba hen mbarta ene gubbita tan to e gaska goto habaruji men international toon to Ukraine tugnade kadi ko BBC report hande ono kamɓe Ukraine naɓe ene wayno ɓe puɗɗima hutoraji missilaji taw ko missilaji bertoɗi to woɗɗi ɗum noon ko missilaji taw ko Amérique fewni ɗumen ko missilaji kadi biyeteɗo ɗi missilaji biyeteɗo ATACMS eyyi wayno ɗiɗo missilaji kadi ko guila mois de février kamɓe ɓe keeɓi ɗum ɗiɗo missilaji noon kamɓe gouvernement Biden koɓe hannoɓe Ukraine naɓe hutorade ɗum kono ene wayno ko oɗo ñalawma nde sibabude kamɓe Ukraine naɓe ne bomboji ɗi ganduɗa continue ɗe jana mabɓe taw ko Russie naɓe ngala nami defodiri ɓe puɗɗima hutorade ɗum ko ñalawma tugui ñalawma hanki faade ñalawma hande ɓe kollama wonde ɓe jani toon e raffinerie goto mawɗo toon to e nder leydi Russie ɗum noon kadi ko bonande nde ganduɗa en kamɓe États-Unis ɓe jiiɗano Ukraine waɗa ɗum ko wawi wonde fof ene wayno ko e tugnade kadi habaruji gomiriɗi toon to Europe hono kamɓe Ukraine naɓe hawnaki ɗeɗo balɗe ɗiɗi garoje mabɓe puɗɗo hutorade avion ngaji ko mbiyata F-15 ɗiɗon ko avion ngaji Amérique fewni ɗum taw ko Pologne joguino ɗum ɗum noon ko caggal nde Pologne kañum hoore mum e heeɓi avion ngaji goɗɗi ɗi Amérique fewni biyeteɗi F-35 ɗum noon fof ko sibabude balle kamɓe yimɓe OTAN jeeyaɓe OTAN walla kadi surtout yenne jeeyaɓe communauté européenne yidde wallude hono Ukraine beele ne defanda hoore muɗum bandiraɓe sehilaɓe heɗotoɓe radio Diowo Sar ko ɗiɗo habaruji min jogon noon hannde e ɗemgal Pulaar siftinde tan hannde ko alarba hawri ko 24 lewru avril hitande ujunnaji ɗiɗi e 24 ɗum noon yen mbaal jaam siften janggo kadi so tawi jaaɓi ma en gatto e habaruji Pulaar e surtout kadi so tawi wonko kewi ko yaaci ko fate toon to Cour suprême mo États-Unis surtout enen ɗamina ko kamɓe janggo ñawoɓe ɓe keɗoto avocat ji Donald Trump e avocat ji laamu ko fate ƴewde est ce que Donald Trump jogui immunité walla ala e hawnaki kadi maɓe jaltin ñawore mabɓe sibabude kawuji keɗaɗi hannde e keɗaɗi hanki ko fate en surtout avortement ji e gueɗe mbaɗe noon ɗum noon ma en gartu ko wawi wonde fof habaruji men janggo so Allah jaaɓi yen mbaala jaam on jarama.